weltinama hannoɗo wonɓe fulɓe e ɗerewɓe fulɓe kala ɗo gorko pullo woni kala ɗo debbo pullo woni weltinama ɗo ɗum ko meeɗi tan yetete ko lekki haali ala hen ɗen fuɗo wat keddo haaleɓe ndi albarka albarka Kaolack dental men dental diine en garti kadi e yewtere meɗen koɗo galle caggal nde min calmini on min juuri on kadi hande kadi en keɓi kadi musidɗo men jeeyaɗo e meɗen kaalo ɗemgal meɗen omo wiye Ceerno Abou Moussa Diako to Jafam Sorokum o jeeya o mo haalane gurdam makko e nokkuji ɗi o rewi hawa ari Kaolack e kadi mo haalane ko fati cubalagu no ko cubalagu andi cubbal andi cubalagu ko cubbal andi cubalagu o haalane ko andi hen ko kadi mbawa naftorade hen inchallahu taala kadi jogoni kaɓara ɗe ko musidɗo meɗen giɗimo saabi Allah biyeteɗo Abdoul Aziz Xumma mo ganduɗon o joni min paye e yewtere nde Ceerno Abou Moussa Diako min calmini min juurimama calmina Dental Dine TV. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Aleykum salam wa barakatuh. Kadi fof en calmini rendo yeɓoɓe ayaw hallude diine Windi TV calmini bandiraɓe en juurimamaɓe kadi en ñaganmamaɓe Allah moƴƴere eyi kadi fof mi salmini kala ko wawi wonde ɗo e kadi ko wawi yebde yimɓeɓe kala kadi ayaw amen wawi hadde min calmini ɗumen min juurima ɗumen min ñaguinen ɗumen kadi Allah e moƴƴere Allah yo duuma e mumen. Eyi so toon ɓenni Ceerno Abou min jiiɗi ko kalnamin inde maɗa inde jinna e maɗa e wuuro moɗon eto ndewɗa e gurdam ma ha yettiɗo jaten ɗo hande ɗo. Eyi ko adi fof ko weltare an Ceerno Yaya mi weltanimama no fewi kadi hono ɗum ɗo weeɓani ɗum ɗo wiyete ko ɓamtu leñol eyi min jeeyami ko cuuɗi men to wiyete Jafan Sorokum kadi mbiyetemi ko Abou Moussa Diako nenam wiyete ko julde deete babam wiyete ko Moussa ɗum woni inde deftere kadi ko mawɗum alhamdulillah wonto rewa ha yetta to yettiɗo ɗannanoma noon kadi hunde musino kono hunde fof ko yettere Allah kadi kala ko Allah dañ kala ko neɗɗo heeɓi yo yettu Allah yetta jinnaɓe kadi ko mawɗum no fewi alhamdulillahi rabbil alamin ɗum kalta alhamdulillahi rabbil alamin nokku mo jibinoɗa o no wiyete ɗo gurnuɗa to hade ma ɗannade. eyi toon ko Jafan wiyete Jafan Sorokum kadi neɗɗo rewe école mi rewe école kadi école o waɗɗani no fewi kadi mi rewe e ɓurano hay ɓurano noon mi waɗɗani no fewi tawi ko Allah kono kam ko mawɗum kam mi joga kam ko julda eyi ko rewra Allah ko kam heɓama hen école o ne kadi ko mawɗum neɗɗo ne yiya hen yeeso muɗum eyi kono noon kam ɓurmi yaarude kam to Allah kam ko banggue cubalagu banggue awoji ɗi kam mi awi hen machallah. Eyi caggal nde gonɗa wuuro men ha ɓooyi nde jiɗɗa yaltude wuuro ngo hoto jaarunoɗa e nokkuji? eyi mi yehino Casamance kadi Casamance mi ɓooyi toon mi wonno toon e jinnaɗam goto ene wiye Ousmane Mayram ndeysaan Allah yurmo ɗum yaafo ɗum haala ɗum aljanna kadi mi ɓooyino toon ɓooyde makko kadi ko jinnaɗo moƴƴo bawɗo neede kadi ɓiɓɓe muɗum tawi ko Allah no gummitimi toon 2003 Allah waɗi gartumi Dakar ɗo gonmi to Dakar ɗo ha yeeso 2006 tan mi ɗon biye jami Côte d'Ivoire
ƴeewoyde yoltude hujji ko fate galle bamum eyi ko mawɗum wonama toon kadi no feewi kay kadi ko mawɗum wonko dañano toon ko mawɗum alhamdulillah neɗɗo ummi toon ko 2006 jaami toon après noon mi woni toon ha 2012 e gartumi ɗo hen mi ko mawɗum alhamdulillah joni noon kam koye Sénégal ɗo neɗɗo jooɗi joni hol golle ɓurɗa gollude e golle ma bon so tawi ko banggue no ɗannimi tawi ko Côte d'Ivoire toon kam mi yeyanno eyi mi yeyanno beti walla goɗɗum mi yeyanno becek mi yeyanno eyi no gonmi Casamance kam yimɓe fof ne gandi Casamance kam ko awo tan woni toon eyi awo kam ɓuuri hewde toon won yeeyoɓe ni mais awo kam ɓuuri hewde kadi minen kadi ko awo min tawri ɓeɗon jinnaɓe men ɓe toon kadi ko ɗum min mbaɗi Casamance ɗum mais Dakar kam wadde degal mum ko siras tan min mbaɗanno Dakar siras kam goni Dakar mais ko siras min ɓuuri wadde so banggue cubalagol noon paaɗen hankkadi e hokko wiyete cubbalago hokko woni cubbal ha wiya cubbalago ceerno Yaya sa namdimama cubbalagal kadi mi weltonoma hen sabu min ko ɗum tawmi eyi ɗum kadi kollami mi anda kadi goɗɗum ko wona cubbalago eyi cubbalagal neɗɗo awi ha ɗo joni to gonmi ɗo somi hooti mi awat ɗo to joɗimi ɗo somi hooti mi awat kadi ko ɗum tawmi ɗum muynumi ko ɗum gandumi e awi noon no feewi kay wona hay seeɗa joni noon to banggue awo waɗi ko fannuji walla eyi awo kam ene heewi kadi ne yaaji cubballo kam so wiyama cubballo tan ko inde woni ɗon kono ko awrete ko ene heewi ko mbawɗa dimande min hen ko fodde ko ganduɗa hen ko eyi ɓe ene gawra tan taw ko dolingaji tan gawrata ɓe ene gawra taw ko sakiraji tan gawrata ɓe ene gawa taw ko gubbi tan gawrata ɓe aɗa yiya ɗumen tan ko ganduɗa hoorema ko cafti tan mbaɗata wiye ko awo kono kam min kam to banggam koto banggue sakiraji jaarum sakiraji waɗi leƴƴi walla sakiraji leƴƴi leƴƴi sakiraji waɗi leƴƴi sakiraji nden aɗa nana jomumen mbima dobbe aɗa nana mbima 28 aɗa nana mbima 25 aɗa nana mbima 36 aɗa nana mbima 40 aɗa nana mbima 50 ha wiyanma 60 ha wiyanma ɗo woni lewentu ɗi fof no ko nangata walla eyi lewentu o ɗin ko sakiraji jaaƴi ɗin kam ko liɗɗi moƴƴi mbarata liɗɗi mawɗi mbarata woni ko mbiyete daneji ko ɗin kam ɗum heewi awrede eyi ko wayno 40 en bon aɗa daña hen curadi en capceli en ha koɗɗaɗi boleji en mais ko wiyete ko wayno 25 en ko kam ɗum kam ko yimɓe fof ne gandi ko sakiraji gicci ne wara noon liɗɗi goɗɗi hawra hen tan wara ɗum kono noon ɓuuri wawde awrude ɗum ɓuuri wawde nangude ko wayno gicci en joni so jomum yaha awoyde no ko jomum yoɓorto walla aha so tawi aɗa yaa maayo normalement maayo neɗɗo finata tan wiya yeehi maayo sabu maayo ko heewi woni e maayo kadi maayo ko ganduɗa hoorema kala tellotoɗo e maayo biyowo ko cubballo ene andi no tellorto e maayo ene andi kadi no yarata e maayo e tellanɗe ɗe ene jogii ɓuran ko ɓuri towde ko famɗi walla ko tello wiyete eyi tellorɗe kam ala no wayata c'est que maayo enen gandi yimɓe koko soowa ko woni ɗon sowre woni ɗon kadi kala jahowo maayo e haaqi wonko wone hoore muɗum sabu maayo sa wone maayo ko heewi aɗa yiya ndiyam ko heewi no woni koye ndiyam so jamma jengi ƴeŋtata ko dow heddi noon ko Allah tan renata kadi e gandal hen tawi ko Allah gandal ngal ko cefi walla ko gandal bindi walla ko holɗum ay so tawi aɗa yaa maayo force wasata ko mbaɗɗa e yeeso ma ko wayno
wonko janginteɗa alay sago sa yalti damar galle ma tan ni ko hen puɗɗorɗa haade jettiɗa e laana ma fof laana ma ka sa ngabbe laana ma he wonko kalata ha ngayna no puɗɗa jolde e laana he puɗɗa ɗum ene haala o haaltako no ɗum kay ɗum ko tan jeeyi ɗum kay ɗum on tan jeeyi on cola ko sirri mo ɗon ko sirlu so jata galle o jangon hunde saɗa yalta damar galle ma tan ni saɗa jogui sayid ma aɗa yalta damar galle ma tan aɗa tinda e laana ma ɗon e damar galle sa dari men wonko jangata sa yettima e laana ma he avant aɗa jola e laana he wonko jangata neɗɗa kadi so tawi a jangi e laana ma he ma ya ha garta ala fof ko yettoto ma e laana ma he kadi ala kadi ko memanma e laana ma he ka yiwata komi haydara yettata ko kay wona umme kuɗɗol Allah haydara memata machallah joni noon to banggue ko wiyete liɗɗi ɗi jogui ko inɗe kewɗe walla yimɓe ne mbiya liɗɗi jogui ko inde kewɗe kono minen subalɓe kam min mbiyata liɗɗi ko liɗɗi ɗiɗi tan woodi ɓe mbiya noon ene heewi kono noon subalɓe mbiyata ɗum tan ko lingu mangu bacci ingu ala bacci mangu bacci ko bacceteɗo mo ala bacci woni mo baccataki won nannoɓe hen ni wiyoɓe hen hay ko banggue ko wayno awoji gueƴen ko wayno sippak en woni wiyaɓe ɗum ko liɗɗi kono noon enen kam salda Allah maayo men Fuuta en gawani sippak gawaten ko liɗɗi kadi ko ɗum tan kadi kalten koko gaweten ko min kam ko liɗɗi ɗiɗi tan goni toon tawi walla mbangu bacce tan wala bacce ɗum ɗo ko gicce tan ɗum ɗo ko tugosi eyi liɗɗi mawɗi kam ɓuri wade won tan koye luggi eyi luggi ɓuri wade yaltude koye luggi sikki luggere so ani luggere tan ko leɗɗe kewi waɗe wonde e luggere kanji noon ko hen ɗi koɗata eɗi jaa noon banggueji goɗɗi ko wayno ɗi jalta ɗi gawoya hen kanji koye majji ɗi guuri koye majji gujji ko guuri koye mumen ko wayno sa yeewi joni ko wayno dani ene wawi wonde e luggete a yalta yata waɗa ceenal awoya toon kono noon ɓuuri wade wonde koye luggere e ɓoɗol machallah lingu monko jera ɗum tan koye ɓoɗol e luggere eɗi jalta noon ɗi jalta ɗi gawoya kawra e majji mbara kono noon ɓuuri wade wonde koye luggere joni e nder liɗɗi he mawɗi ɗi mbawata libde laaɗi mon ɗe ko lingu ara ha liɓa laalama ala ɗum kam yettaki ɗon taw ɗum jettaki ɗon kono meeɗani wadde ɗum kadi tawi ko Allah joni so a weddima sakiɗo ko nangata toon ko a nangi hunde aɗa anda ko liɗɗi nanguɗa walla anda ko nanguɗa eyyi sakit ma kam so tawi a fiimo gila kenkar taw ko kenkar to ummi ha to jettuɗe to jurnol ma ngol woni ɗo kala lingu mimi hen a andat kala ko mimi sakit o ne kayne attinat so yiɗi noon wonana taw ko fongo e fongo wonno fiirete so lingu mimima to to banggue rewo to aɗa woni ga banggue worgo ga attinat lingu foɗima wonko mimi sakit o te so woni ko lingu ne kayne aɗa andi ko lingu foɗi so tawi kadi ko wayno liwoɗi en mimi sakit o aɗa andi kadi liwogo mimi sakit o sabu poɗanɗe ɓum gona gotum joni noon so tawi ko beddotoɗa ko noko lombata hen ha gayna beddoɗa walla kañum tan beddata gotol eyyi sakit kam saɗa weddo ko fiya tan ha gasi sakit kam to coɗɗa ɗum ɗo an fiyande ɗum hoorema fiigo ngo jiɗɗa eyyi fiigoji noon ne certi mon foof ene firata ɓe adiye ɗumen ne mbaɗa guite 5 lomba ɗon guite 5 mbaɗa hen bagi mumen ɓe adi yen lomba guite 6 ha 7 mbaɗa hen bagi kono noon min kam ko jangguinami e ko gandumi ko bagiji 5 min mbaɗanno ɗum kam sakit maɗa kala to no beddiɗa kaaƴe muɗum ne moƴƴi kala to beddiɗa a dañat hunde machallah yo joni ɓe nder hen onon yahoɓe oɗon min de kam tawi ko Allah mi awi maajo ɗiɗi fof mi awi maayo hango ngo mi awi maayo welgo ngo e maayo hango ngo to banggue Ziguinchor mi woni no Bangaga mais nden emin gawanno nokku mi wiye Ponte toon ko jokkodiri koye gueƴi mawɗo emin gawoyanno toon toon ni so tawi ko gonga wannon toon ko sippak awete kadi ɓuuri hewde kalis e on saaha kam nden anda joni nden kam sa yeehi vraiment aɗa daña kalis toon kam aɗa daña ɗon kalis no fewi
mais so meɗen ga kam ko a wodi galleji tan to kam wanno kam ko to ka ɗanniɗo aɗa daña hunde aɗa mofta aɗa ƴeewa ko moftuɗa to kadi ko awoyat garta ƴeewa kadi ko ñamɗa addi kadi ɗon ƴefi wadde ɗum ɗo seeɗa kam kono kam ngam ɗiɗɗi fof mi awi ko yiɗiɗi maayo welgo hango ngo ɓuri hen joga teddedi maayo hango ngo ɓuri jogade teddedi tawi walla maayo hango kam vraiment sa dañi hen probléme tan sa rentaki sa woti a ruttotawa joni so tawi onon subalɓe so on jeehi maayo on nangi on garti fof on jeeyaton walla ko on gadda galle hoddiɓe walla ko on gadda on ittanen hunde cakkoɗon ittanen hunde kadi ñamon ittanen hunde jeeyon fof tan jeeyaton nden kam nden no jinnaɓe gurde so awoyama ɓen ne gandi fodde kono saaha joni ɗum wodani nden kam fodde no woodi sa awoyi jinnaɓe ma tawa addi ene gandi fodɓe hokkede hen tawi a wari lingu moƴƴu lingu ko ɓuri hen hewde yeɗete ko heddi ko defe galle he bandiraɓe nodde ñama hen nden kam ɗum jinnaɓe mawɓe ne mbaɗanno ɗum kono joni kam sa awi tan gawanta ko galle ma gawanta ko poos ma joni onon subalɓe ɓe oɗon ndendi oɗon mbaɗi fedde walla wala fedde hay subalɓe eɓe jogui fedde fedde nde kam hay ñanden tan ni wonto may mbaɗoyno ga henne botu banggue to wodebere to won ɗum ɗo gore mbaɗoyno toon emin jogui jinnaɗe amen goto yehino e botu he inchallah joni onon awoɓe tawi on jeehi maayo on keeɓi ton hunde ko anni on toon mbatton gueɗe ko ɗiɗi maayo kam saɗa yaha tan a yoɓorto maayo kala to jahata a yoɓorto eyi maayo kam ala fo mi haalin ɗum nane maayo no heewi gatulleji no maayo way heewde gatulleji ni hay liɗɗi koye mum noon mbayi heewde gatulleji surtout noon jamma hay wona liɗɗi ni jamma ne kulɓinma ni eto laana taw ko a bara ɗumen ha para kulɓinma ɗum ne waɗi nana e liɗɗi anduɓe cuɓalagal ɓe ɓe gandi ko kalmi ɗo joni kadi so tawi on gawi andi ko gawata ko koye nder maayo woni on koye laare tan darɗon tan beddoɗon walla on musata nder ndiyam e gadduyon awo kam ko laana kam koye laana ma tan gonɗata yaltataka a yaltata laana ka kadi sahid ma so tawi aɗa ka joguima sahid ma alay saago sahid o waɗat pempe o waɗat kaaƴe ɗe nawata sahid o less pempe ɗe kaynata sahid o dow c'est que o memat leydi o memat o hayat dow ko mbinomi nane ko tan ça dépend ene mbawɗa taƴirde sahid ma ene jiɗɗa taƴirde sahid ma so tawi ko sahid kayo o jiɗɗa mo yettata ko leydi tawi ko mutowo jiɗɗa omo wawi humbude so tawi kadi ko gonowo leydi daranoyoma dow ɗum kadi waɗi ko fiigu muɗum joni noon so Allah waɗi oɗon jaaha addoyde ɗum to maayo to foti keɗon wonde e nder laana he nden kam nden aɗa yiyanno no jinnaɓe gurde mbiyanno yimɓe ɗiɗo yo jaatu kono hande kam ko jiimi hande to amen to ɓuri hen hewde ko neɗɗo goto tan wonata e laana muɗum moɗo yappiyam laalugel so jamma mum so ñalawma mum neɗɗo goto tan jeyata wona e laana muɗum jaa waɗoya piyam laalugel nden kam ko yimɓe ɗiɗo jadanno o wona gawƴowo o wona beddotoɗo holnade kono joni kam ko piyam laalugel tan yimɓe mbaɗata wan noon joni kadi nden e joni jiida nden no waɗi dañal hande kam ala dañal tawi walla joni son jeeyi to nder maayo to son kawto e noodi mbatton noodi ɗi ay ton kam ni joni kam mi sikku kam so wodino ko nden ɗum wanno nden kam no waɗi ene waɗanno noodi kono joni kam ko saaha aɗa yiya hen gabi saaha noon kono no wayra aɗa yiya hen gabi kadi to ngabu dari fof aɗa wawi rombade jaaha paya banggue goɗɗo sa yimo ɗo abu dari ɗo a yiɗa toon jaam ɓennamo paya banggue goɗɗo jaaha gawoya toon tawa yettaki toon
kañ toñata kañum so wonaa taw ko an ɓuri toñde ɗum Mm. kañum wiyata tan ko haaju muɗum. joni hol hitaande puɗɗa wadde aw min mi ngayi hitaande puɗɗimi wadde aw maraw mi mawni tan min jiimi aw wal mi mawni tan kawrimi ɓe nguura jinnaɓe mi hawa mi fin tan kawrimi e jinnaɓe ko awo o guurdi ko juuti kam min gurdi ko juuti tawi ko Allah bam jinnaɗa goko ne wuuri debbo ne wuuri gila wuuri jinnaɓe am ɗiɗo fof canki gila ko nguuri kam gila ɓe nguuri kam vraiment min kam mi fin tan hayno min jaa école aji nde ni so min garti tan wiyete ko maayo inchallah joni toon wuro wonɗon ngo waɗi seeranɓe wonɓe toon jannginoɓe walla aha waɗi seeranɓe ay mawɗum kay subalɓe inchallah waɗa falten ɗo ay min on jiidi mi yumma e baba noon wuro ne wiye Sindia Mayram ne jogii wiyete rew Ceerno Hamidou ceerno Hamidou tan jiiɗi baba jiidi yumma e baba machallah ko toon kadi waɗi kadi tan almuɓe tan janngoɓe waɗi sharia e qur'ana ko way noon walla ɗon e wuro he kam mi yiyani jannginoɓe ɗon sari mais kam so tawi a janngi kam hankkadi ha yettima to poɗɗa yettade ɗo kewɗa ko yaade gure goɗɗe ƴiwya toon sari o malla kono ala garta kom janngine wuro he ɗon kadi wuro ngo kadi yimɓe nan ɗon seereɓe nan ɗon ne janngina ni kono ɓen kadi ko yanoɓe ha garti janngoynoɓe yaltunoɓe garti janngina ɗon e wuro he to duuɗe mbaɗi tako jooɗi ɓe hankkadi ko jooɗi duuɗe men janngina e nokku he to baŋnge duuɗe pulaar nan toon walla ngala toon duuɗe pular jondi kam natti ɗum ɗon kono nden kam no wonno toon e joni kam mi yiyani ɗum école nan toon ha école aji nan toon mawɗum kono kuura kadi nan toon école courant hay lycée kay nan toon ndiyam fof kay ɗo joni kay fof nan toon kadi ko way kadi réseau ngaji ɗiɗi ko antaji onde Tigo en gueɗe ko nan toon no toon kam tawi ko ɗum ɗo ko orange ɓuri wonde ɗon e Tigo nan ɗon kono ko wuri koye wuro woto nan ɗon min simpani huɗum wiye jafandi belcin anten Tigo nan e wuro he kadi way kadi goudron ala ala goudron non min dañani goudron ceerno men ceerno Abou holko mbaynatoɗa eyi adi fof mi salmini renno ngo kadi mi weltanimama an ceerno Yaya min ñaganoma Allah tan judde balɗe e moƴƴiɗe battane kadi hono ɗum ɗo hoto wayrat vraiment ni ene weli min duwanima kadi bandiraɓe yeɓoɓe ɓe fof en duwanima kadi heɗotoɓe en assalamu aleykum wa rahmatullahi donc ko mbatta wasiya hakkude ma e bande suusuroɓe eyyi cubalagal kam ñawrimi Allah tan koto woni ɗo ko ɗon tan woni eyyi aɗa wawi yiide neɗɗo omo dari cikka o wona cubbal taw ko cubbal taw yummakko e bammakko fof taw ko subalɓe taw kadi wonko andi ko ganduɗa hoorema ko min komi anda jiyamo ni tan omo yaha mbiyama o ko bollo puyɗi tawa omo reeni gandal no fewi eyyi kadi mbaɗa waso bandam en subalɓe kala goto fof to woni yo tinno e hoore mum nanga hoore muɗum anda hoore muɗum eyyi kadi neɗɗo tinnoto e hoore muɗum anda kadi holko woni ko holko woni ko woni ko hol martaba muɗum eyyi salminiɓe juurima jaram seydi men ceerno men ceerno Abou Moussa Dia ko wonno hannde koɗo galle eɗen calmini juurimama e beltanimamo kanko Bilal addima Kaolack kamɓe jamaka takkodiri kono komin cettaniɓe ko waktuji joyi ɗi daɗataɓe jamaɗo sona ɓe golloyi ñalawmaji golle ɓe ngala ɗon nde min gandata ɓe dawi kono ɗon ɗo ɓe dawani ɓe jippima e golle waktuji ɗi tawiɗon e galle he jamaɗo juula kamɓe ɗumne koye cinnare jeeya julɗo ara e nokku tawa ɗon jama e rewa hen Allah on so seeɗa moƴƴata tan ko moƴƴi ngam cettani kamɓe sukaɓe ɗon e galle ɓe fof kamɓe ndendata ɓe garda e jama he ɓe patta ha mbiya ngare juulen so ni Allah akbar tan ɓe pewjitima ɓe ngari ɓe nati jama ɓe juula julɓe ɗum kam min komi ceeti e nder maɓɓe kadi hande kadi Allah waɗi kadi musidɗo men goto ajiɗi comtiɗi e yeeɗi on ji ka jiɗɗe sodde hen ko ni ɗe mbayi ka jiɗɗe sodde e majji
bisimilla muɗum ene wawi noddudema e numéro makko 77 825 93 51 noddama hen o haalanamo ko yeyete ko ne foti aɗa yiɗi nodduma hen 77 825 93 51 o haalanma ko ɗe jeeyete kuuteji noon joɗɗi belɗi ɓornade kadi ita kadi nguleki kadi aɗi poti kadi jooɗi kadi poti kadi jooɗi ɗiɗi fof tati fof ndendi kanko rokki en ɗi tati fof ndendi o yi en baltoro golle men jahoje ɗe kanko rokki en ɗi wutte tati o yi seɗen mbaɗa émission ngaji yen ɓornoɗi julɓeɓe mbawa yiide en eɗen ñantini julɓeɓe wonno saɗa ndaare aɗa foti waade neɗɗo ni neɗɗo foɗani yawade hoore mum soko yewe wokki en ɗi tati ɗi fof law gotol o yi en baltoro golle men jahoje ɗe o jarama ko woni o yettama hen ona kadi en jetta kadi dendagal bandiraɓe yeɓoɓe rendo yeɓoɓe dental Diine TV koɗo galle hande ko Abou Moussa mbinɗen Diako kadi o yettama o jarama jogori men kaɓare ɗe ko musidɗo ɓen giɗo saabi Allah Abdoul Aziz Khouma min jetti o min jaari kadi haadi bil aadi kadi ha ñalama goɗɗo kadi watti kadi yetowol kadi koɗo gala goɗɗo inchallah taala oɗon jara on jawati hakke oɗon beltana oɗon jarna saha fo oɗon kuɓɓa téléji moɗon walla portable moɗon wacca haaji moɗon oɗon jeeɓa no ko tinnaɗe jeeya min jetti o min jaari o min donimo goto kala e moɗon ɓeydare ɓamtare yaajede dendagal ko huuli e aduna e lakara Allah dandamo hen kanko ne musigarɗo o wacci ko haaji makko ari o jooɗi saabi Allah on Allah mo ardi o eɗen ñaganimo Allah yo Allah hokkuma cellal weltinama hen noon wonɓe fulɓe e ƴewɓe fulɓe kala ɗo gorko pullo woni kala ɗo debbo pullo woni weltinama ɗo ɗo ko meeɗi tan yetete ko letti hayri ala hen ɗen fo yowa keddo haalede ndi albarka